Yo jam kisi wone moɗon, e no mi wiron noon, hiɗen Brescia ɗo, hiɗen aɗo noon fi tokkere ndan annda hoore ma, hiɗen woni ɗo nden e tawaɓe e mojobere meɗen nden ɗo. Noon ɗo yirde Liga noon, sukaaɓe meɗen ɓen hiɓe tappude mullere nden, woɓe hondirde ko hombo waawi oya. Donc an noon si tuppal ngal monnama, haray mo ɓe adday ngaari muɗum ndin. Ɗo noon hannde ɓe hawdiri gayɗi ɗin ka nder terrain nga, woɓe holliri ɗon ko hombo waawi. Haray men salmini on. Oh, min salmitike. Haray ɗo waawi anndinde wonɓe ndaarde ɓen, ko ono woni hombo, ko rôle hombo woni, honɗum rôle occupé ɗon ka mojobere meɗen ɗo? Naam, haray min ko Mouhamadou Bari mi wiyete, e jibinaaɗo Mamou, e nder district wiyeteeɗo Dune. Dune. A waray musidɓe am ɓe Mamou, ɓe Dune, kala ka Mamou fuɗɗi haa ka haaɗi, haray men salmini on, men lanndike si tana alaa toon. Naam, haray hannde meɗen anndi ko ɓuri kon si donkin waɗeede, ko mamaya watte, ñaame. Onon noon mi yiɗo waɗɗo hay ɗon fottindini sukaaɓe ɗo eɓe tappude mullere nde. Ko honno ki hakkillo ardire moɗon? E kadi ko homɓe hawtindirɗon ɗo hannde? Sombo honɗum waɗi ɗum ɗo? Naam. Haray no anndirɗen noon e juldeeje ɗen, haray ko naamu men, surtout e wiye naamu julɓe, juldeere. E mari juldeeje ɗiɗi, juldeeje ɗen fof men waɗay sifa ɗi piiji ɗo, ɗum ko hitaande o. Si Allah newnani men, kono alhamdulillah heɓini duuɓi, duuɓi hitaande be Allah on no okkude men o taaga ɗo. Men waɗa sifa o welo welo ɗo, men invita yimɓe seraaji e ɓadiiɓe. Awa taw arta tawa men, men feƴƴindina ngo welo welo ɗo. Hannde, meɗen welti moƴƴa, tawi ko Allah muuyani men, men waɗu nde mojobere ɗo, jama ari moƴƴa. Ɓayru ɗo woɓɓe no ga, gaɗa to woɓɓe no toon, gaanin toon kadi woɓɓe no toon. Donc haray na ɓe suti ɗon ɗo toon. Men tawi kadi yo men waɗu fii tallugol nde mullere ɗo. Sabu honɗum hannde hiɗen anndi ka aduna on fewndi ɗo. Haray tallugol mullere nden kadi no ɓurta ɓannindirde jama on. Haray si men waɗay sifa ɗum ɗo kadi ko menen en wiyay ko leydi Gine woni ka amen. Kono men nodditay woɓɓe goo e leydi goo ko arta tawta men welo welo on. Haray hannde ko ɓe Gambi ɓen woni ko men nodditi. Ko menen e maɓɓe woni fijudude mullere nden ka terrain ɗo. Awa haray mi rewra e maɓɓe ɗo, mi salmina musidɓe am fulɓe ɓe Gambi ɓe ma, musidɓe am Gambi en ɓen fof woni seɓɓe ɓen. Woni kala ka Gambi fuɗɗori haa ka Gambi haaɗi, haray men salmini on. Joolaaɓe noon tawaaka. Min mi salmini Gambi fof, woni a joolaajo, woni a ceɗɗo, woni a taaniraawo Toura Sane, haray on fof min salmini on. Haray ko honɗum woni kon kon ɓeyditata, e ko tawde hiɗen anndi leydi ndi wonɗen ndin e mum ɗo. E haray ko leydi welundi wonude, en wiyay kadi mettundi wonde. Fii honɗum, e mo ari ɗo accitiri hoore mum ni, o woniray ni. Kono noon kadi mo ari ɗo accitiraali hoore mum ni, wonirta ni. Kono mi faalaa wiide jama on, kala ndaarɗo o vidéo ɗo, e ɗe leyɗe ɗe wonɗen ɗo, si a ari e leydi ndin, huunde no toon nde duwaɗa watte nde yili moƴƴa. Wondu kato wonda e yimɓe ma ɓen. Kato wonda e yimɓe leydi ma ndin. Sabu honɗum hiɗen yiide piiji ko watta kon ɗon. Association ji no woodi hannde Europe ɗo, kala ka yaarɗa, kala leñol ma, kala leydi no mari tumbodire. Mo bee yo kato wona e tumbodiral. No woɓɓe no waawi wonde hara e saare wootere tumbodire tati no toon. An hiɗa e nden saare, wota wonu ɗen ɗon tati fof hay nokku a tawaaka. Si nan ñande goo haaju yaniima, anndutu ko satti o ko satti, ko ɓen ɗon wallata ma. Si tawi noon woni an a tawdaaka e ɓen, no woodi haa ka ɓe wallata ma. Haray no woodi haa ka ɓe wallata ma. Haray miɗo wasiyo ɗum ɗo yimɓe men arayɓe ɓen e ɗe. Haray e ɗum ɗo ko waɗɗo ɗo kon ko piyanɗa hoore ma e ɓantay kunni, haray kadi min noddude kadi mojo ɓe tiiɗen, on yii ɗum ɗo, ɓe ɗo ɓe nodditiiɓe Gambi ɓen. Kono ca hettiɗen, hiɗo waawi noddude kala mo ɓannduɗen e muɗum, ɗum ɗo eno foti ɓay ɗo yiɗɗo sukaaɓe eno tallude mullere nde ga, sonnaaɓe ɓen hiɓe ama to, ɓe eno defa to, ɓe eno mawɓe no jooɗi to, hino tintondira, no ɓeydira hakkillaaji. Ɗum ɗo ko welo welo moolanaango ni. Haray menen min weltanike on ko noddude men ko e ɓugon kon kadi ki ngu faamu ɗo, waɗugol ɗum ɗo, weltingol sukaaɓe ɓen, weltina rewɓe ɓen, weltina mawɓe ɓen, weltina seɓɓe ɓen. Ɗum ɗo ko buy noon. Meɗen yeli kadi sukaaɓe ɓe ɓaditaaki mojobere nden kadi mi acca toon contact ji kamɓe association maɓɓe on. Sukaaɓe ɓen ɓadite mojobe ɗen. Ko ɗum ɗon waawoto yiwde ɗi piiji ɗo, waawo toon heɓude feere fii tappugol wona ɗe mulle ɗo, fottugol sifa ɗum ɗo, ñaama foññe, ñaama ndappa, ñaama ɗi Allah 12. Haray menen min weltani kon Versailles on, e on jaaraama, on weltanaama onon e mojobere moɗon nde. Naam, haray alhamdulillah rabbil alamin, haray ko menen ɓuri weltaade. Fii honɗum, e anndi ka aduna ɗo, goɗɗo si a nodditii mo yo aru ka ma, o ari, tawi kanko arɗo on ka ma, o wi'i himo welti, anndi haray ɗum ɗon no holli déjà an noddutuɗo mo on kam ɓuri e weltaade. Sabu honɗum, naa mo kala accitata golle mum, iwa ka mum, surtout wano woɓɓe ka iwata ton, e an ka iwɗa ton, meɗen anndi ka iwɗa ton, buy no anndi haray kadi ka hoɗuɗa, parce que haray naa hannde fuɗɗiɗa ɗe golle ɗo. E iwgol haa ton, ara haa ka amen Brescia ɗo, haray ko welo welo njan woni ko woodani men. E iwruɓe ka iwi fow, Ɓayri woɓɓe no wi haray haa ɓuri ka iwɗaa ton, ma wano ka iwɗaa ton, ara haa wano tawata leydi goo kadi acciti golle mum, iwi ari tawdi men e nde o welo welo ɗo. Haray ɗum ɗon kadi no weltini men, meɗen jarni on, meɗen weltani on. Bisimilla. Awa haray musidɓe weltanooɓe Brescia ɓen, haray ɗon anndi ɗe balɗe fof lan haalande on. Haray ɗo yiɗɗo hannde ko nokkuule ɗiɗi woni tappuɗo mullere nden. Haray noon mare manto ɗon le 16 août 2025, Milan. Ɗon anndi ɗe balɗe mi haalani on. Haray ɓe Brescia ɓen ɓe ton, ɓe ni no wo hetti ɓen fof awa. Wo yon préparo, ko français ɓe haali, wo ko préparez-vous. Donc haray meɗen jonni rendez-vous fof fii denndaangal Guinéen ɓe wonɓe ɗo ɓen. Rendez-vous le 16 août, senngo Milan, haray Brescia. Min jarni on, min weltanike on, min lanndike si tawi on juuli e jam. Musidɓe am, Fulɓe Sénégal, Fulɓe Mauritanie, Fulɓe Ngawnere, Fulɓe Éthiopie, kala ka Pullo woniri, haray min salminii mo. Ok.